barka toña lewu e mbi sika barka ne tampi sika barka nane tampi e tampani banda en bandiraɓe fulɓe on calminama goto fof inde mum e yettode muɗum on calminama kadi e dow nede e neware hande noon wonko kewi koko mawni weeteɗo Yero Fatel Ndiaga Demba Jidde nalanke gila e laamu Senghor ari salminoyde sehil mum ɓi yummum ɓi bam mum Kara Siré Gelluwar dañɗomo wasanide dañide kadi jaɓiɗen ɗo bandum en ko ɓi inne ande wona ɓi inne ande homo woni on ɗon on wiyete ko Malik Oumar Bayal Jabil belal Mayram Ahmadou Korko gorko mo bonnani o Lumbol gorko mo bonnani o Dakaru gorko mo bonnani o Mbour gorko mo yakkani o ɗo wiyete Saly haɗa andi ɗo woni site millionnaire noon kala wona joom million ngaji wawɗo hot Allah waɗi Malik Oumar Bayal o ari ɗo o heeɓi ɗo galleji e wonno nde ko jiɗɗo ko moƴƴi e wonno nde ko moƴƴi tan yahata sa ari Mbour ma ɗon taw Lumbol sa ari site millionnaire ma ɗon taw Lumbol sa yahi Dakar to ko galleji ɓuuri sadde Dakar ma toon taw Lumbol e albarka so weli tan ko wawde ni no wawde way wel ko noon wawede way mettu Malik Oumar Bayal Jabel ko minen tigi jooɗiɗo meɗa wonde Harouna Saydou Isma Samba Ngumo ayi waynur Bakal Dadde Sagnel en kala Samba Ngumo rewno homo felna kamne rewiɗo nomo ñaaña meɗa wonde beete Duyel Binta hande ko kam woni naalante sukaɓeɓe ko kam sukaɓeɓe mbacci hakkille min jooɗi naane subaka ha ɓooy noddumi téléphone kenni Malik Oumar Bayal mbimi hebde Malik de a hebde Macky Sall foti ay ko saɗi heɓ téléphone Allah waɗi nooti kam wi kam ɗum wona Yero Fatel mbimi mo hokka wimi sehilam joomi ndeyi hono mbaɗɗa mbimi jammolo wi kam hoɗo gonɗa mbimi ɗum meɗa Mboro wi kam ko ɗum yiiri ko fo arwuro mbi ɗum hoɗo hen wi kam gara Saly mbi ɗum ma yawde tawi bottaji cagginama rewɓe mbi kam yerel hoɗo pewɗa mbi ɗum men nooti o Malik Oumar Bayal mbi kam fodata bottari min mukka ɗum si Malik noddi kam bottari sagginama ñaame bottari mon waɗani ɗum min gari ɗo addi saham tew serego tubam hendu jugori waɗɗani ɗuɓol ngol jamanu no ɓuuɓe hina yara kosam hina yara tubam hina yara boisson tew o min ganda ko gaari waɗi min ganda ko waɗi esemo heewi o wimi Yero Fatel Ndiaga Demba Jidde mbi ɗum na wi kam wallahi komi keɓinoɗo hande yaltu gom mi ɗanno esi noon de mbiɗa kam hani ara ko nden mbimi yo biye o waɗa refité ha goɗgol pour mi ara ha mbawen yiide mbiɗum wallahi haali gonga mbiɗum Malik Oumar Bayal wi kam nam mbiɗum kala ko juuti ɓooyi gongono hen isi Allah no wela Allah wela kono gongono tawa hakkude men ɓooyi ko hanki wonɗo nde hande siwa ara wi kam gonga o wimi Yero Fatel noon ala fof henen mba si wona amma waɗanam cassette souvenir hakkude am e makko sabi aduna ɗum ɓooyaani cassette o noon mbeɗa anndi ma weltin hen miñiiɓe muɗum ma weltin hen min koñ muɗum beeteɗo Siley Oumar Bayal Jabel a beeteɗo Boubacar Oumar Bayal Jabel a beeteɗo Siley Malik Oumar Bayal ceernal seeren waliyal yanade kam woni ceerno amen on woni Siley Malik Oumar Bayal Jabel kam jangi alqur'ani yahi Makka law arti elmi jumaji ɗi homoɗi juulo ɗo wiyete Lumbol homo hen weltina joom suudu muɗum homo hen weltina e ɓinguel mum sehil mum beeteɗo Kadel Ndama Jarel Bintu Sambalat Jolo Juuma a beeteɗo Ndama anno ko Ndama Malik Oumar Bayal
onne kadi ko sehil muɗum ko ɓinguel muɗum hamo ɗum weltuno ha no feewi hélas Baba Mal sehil Baba Mal sehil Malik Oumar Bayal Baba Malik Oumar Bayal Baba Malik Oumar Bayal homo weltini e bandaji he e bandiraɓe fulɓe a sehilaɓe fulɓe biyeteɗo Kader Sidi Boɗeje on woni jeewa mum on woni jeewa jewnaɗo nayi ngari ɓiɓɓe jibina nayi ngari baali nooti Kader Sidi Boɗeje sika moƴƴano ngaɓe wonde Malik Oumar Bayal hewata rewɓe noon ndama jarel binde sama lafta jolo juma bardiase mammio bonnani ɗo wiyete Tiwawon Alhaji Malick Sy beeteɗo Aïda Gala Gueye e on ɗon kadi ko joom suudu muɗum omo ɗum weltano bandaji he Binta Mamadou Tall e on ko seereɗo mawɓe jeeya Sadika Tall jeeya ko Saykou Umral Fouti kodde Adama Halwar hena wayno Malik Oumar Bayal Jaɓel sehilaɓe ma tawtoraɓe sehilaɓe ma journaliste ɓe on wiyete Mamadou Ly o windataka nafani o haalataka nafani o yahataka nafani kala ko haali ko noon on wiyete Mamadou Ly ko kam tawtora hande ɗo jogui film o homomo film ɗo ɓe mbi beleydi sisede beleydi waktari ko sil beleydi yawmana yawma aleyna yawma juljul yawma kumma gueson jeeri ɗon tawno e beeteɗo Mayram Lamine Samba Houleye jeewa Demba Kadiji Ahmadou Rabi Maymouna sa moƴƴe fon moƴƴu sa moƴƴe fon moƴƴu sa suusireɗo fo suusireɗo a jibinama lumbol ha mawnoɗa lumbol
hay goto yawakima lumbol gila e tagatawal ha gonɗa gorko mawɗo ha jahana makka ha gartuɗa ha jawdi ari baali nooti ɓiɓɓe waliyaɓe jibina kala ka layɗa ko ɗum woni an jibina lumbol dañi lumiére an jibina lumbol dañi otoji an jibina lumbol dañi hôpital uji an jibina lumbol dañi courant an jibina lumbol dañi jumaji albarka dañɗa ko weɓani saabi a dañi jawdi a dañi rewɓe a dañi otoji machallah jibinɗa ɓiɓɓe ma jangguinoyɗa ɓe français jibinɗa ɓiɓɓe ma jangguinoyɗa ɓe alquran gartiri woni élimanuji dañɗa ko weɓani haɗa wawno dañ tan kalna ɗum Malick Oumar Bayal so wona noon mbaɗɗa bandiraɓe fulɓe on calminama on jettama on juurama ko ɗum woni sehilagal am hakkudam e Malick Oumar Bayal joni ɗi jottimi o wi kam yere fatel mbi ɗum nam o wi kam hadde ma firtu ñañere ɗum waɗa ñaña mbi ɗum eyyi o wi mi weɗatma 500 000 temedere ujunere 500 000 noon hine weeɓi haal est ce que ɗum weeɓani dañ 500 000 noon hine weeɓi dañ kadi est ce que ɗum weeɓani tottir haɗa andi mi wima tottirta 500 000 ko ngaari mawdi wawi tottir 500 000 tottete kadi 500 000 ko ngaari mawdi sabi mo wona ngaari mawdi okkitade 500 000 Malick Oumar Bayal jaɓel albarka Seydi Sow aɗa andi simma yii miijotomin ko Idraki Diary kuli joni mayram jiɓer julli jaaɗo malaɗo ko ni waɗatno Idraki Diary o rono tono nalankoɓe o rono sakuji maaro o abbino jofde ɗaɓɓa ñañel jiɗi ñañel cukka muɗum ɗum woni yidde pulago haɗa wawna wi min Malick Oumar Bayal no jelli ñañeru haɗa wawna wi min Malick Oumar Bayal no jelli musique albarka Sow ko waɗi ko waɗi ko waɗani ko waɗata ha bada ko wawi ko wawi ko wawani ko wawata ha bada si neɗɗo yiɗima heɓ ma dog ha tampa taw heɓata si neɗɗo yiɗima ha ma isi heɓata ma wawama haɓ ko Allah rokkuma mo Allah rokki ndiga ko neɗɗo wawi hen Seydi Sow Harouna Saydou Ousmane Samba Ngomo Juyel Binta ko ɗum wonɗo hande ñalawa men ɗo hande e wiyete site millionnaire
baba na to ni no di ma bani musuma min jeli la baba la ma bani no mi di ma bani musuma si ado na yo la re di ma bani musuma ga gala ga ida baba na to ni no di ma bani musuma min jeli la baba mali ma jam nyali di ma bani musuma Emani ni ma amsi gorka bada burata ma ajuma bali musama. E kono si wali bana la de di bali. Ya la de ya na de di ma bali musama. Janfili ma yo janfili. Janfili ma yo janfili ma. Janfili ma ba janfili ma. Emani umar mira janfili ma. Emani umar jamnali fili ma. Ebar kama badal buriyar janfili ma. Fili ma yo janfili ma. Fili ma yo janfili. Si jose maro mi fili ma. Silani badala de fili. Silani badala de fili ma. I got all the buri jawdi fili ma. I got all the buri jawdi fili ma. Fili ma oh down fili ma. Fili ma oh down fili ma. Emani umar mi da kan fili ma. Egar ka badal buri ala fili ma. Jeluga lari buri jawdi fili ma. Jeluga lari buri jawdi fili ma. Fili ma oh down fili ma. Fili ma oh down fili ma. Irana hulma ena. Namne lam tiri me je fili ma. Betala ma jibi uri fili ma. Tala mi gar ka bete do fili ma. Irana lam kori me ma fili ma. Ije lura gama do fili ma. Betala salam jibi uri fili ma. Fili ma oh down fili ma. Elaji bi kumbali no kan fili ma. Elaji bi kumbali no kan fili ma. Usman salel gabara kan fili ma. Wakita penna ino kan fili ma. Fili ma oh kan fili ma. Haruna nyamma jaga ni fili ma. Edu ya binga bida kan fili ma. Fili ma oh kan fili ma. Fili ma oh kan fili ma. Siti biya ma kan fili ma. Lala nama suko god ko fili ma. Lala nama suko god ko fili ma. Fili ma oh kan fili ma. Ali ma jam nyali fili ma. Elanu ma le vino mi fili ma. Fili de gelal bismillah fili ma. Fili ma oh kan fili ma. Fili ma oh kan fili ma. La ilaha illallah fili. La ilaha illallah jam fili. La ilaha illallah fili. La ilaha illallah fili ma. Bayan bano ku fili ma. Sabani badala le de fili ma. Egal sabi urme de fili ma. Emani mi bismillah fili ma. Mali radula wasi wa bani fili ma. Agaka la buru jawdi fili ma. Fili ma oh jaw fili ma. Fili ma oh jaw fili ma. Emani umar mi da kan fili ma. Emani umar mi da kan fili ma. Fili ma oh jaw fili ma. Fili ma oh jaw fili. Jaw fili ma. Hala jawa dengi. Hala jawa dengi. Ayo joma. Danywa dalu gidama. Danywa dalu gidama. Arana gadu. Arana gadu. Mali umar bayan. Arana gadu ma. Danywa dalu gidama. Kadin amadam. Kadai walebu. Kadal uri hahi. Dai chikel modi. Pinta juma dado. Fatima minna. Kinna juma nya isa sambore. Kala sambore. Asila imani juma samba Muhammad modangari.
Karinama Dakam, Javangalino, Malin Umar Baya, Arana Ganama, Dalwadan Gidama, Sade Ganama, Dubi Jago, Palabi Jago, Pabala Jago, Kanayida Kisa, Kanida Nana, Kanida Pina, Sabadi Mai, Ayabunjaka, Karinama Dakam, Nichandi Mali, Tanimum Sodi Night, Tanimum Ratirab, Tanimum Di Abion, Tanimum Asifora, Tanimum Adikura, Tonima Mali, Tonima Mali, Ayamali, Tonima Velikam, Tonima Mali, Ayamali, Tonima Velikam, Tonima Mali, Ayamali, Tonima Velikam.
kali yana garam hayo be alano enda nyaami garam hayo mama kallabi da be alano mama si kumata be alano mama si kumata be alano kali yana do jeri be alano kali yana do jeri be alano eli balala eli kumata eli kumata da be alano eli kumata da be alano kali yana do jeri be alano Rambada ada sini so sama nama so ane pulaf wallahi mina pulaf jokki ha joni arti hanki wallahi mina hanki arti hanki wallahi Rambada so bismillah mbani barikallah bismillah albarka mashallah welta man feey Seydou Sow o woni Malik Oumar Bayal Jabir gorko pullo jom ñalaade mawɓe gorko pullo Sehil Baba Mal gorko pullo Sehil Baba Mal Baba Bayde Mal gorko pullo moƴƴo karasire gello war dañɗomo wasani gorko pullo gomɗo ko woni ko mi woni ɗum nde kadi wonkinaki ɗum won ɗum han kay ɗum tini aɗa anndi